radio Dingiral Fulbe. radio Dingiral Fulbe ha Yero Dingiral Fulbe TV hande ko welam e weytare mawni jogiɗen gam wawde artuɗo e Guédiawaye waddani noon marché Fulbe eɗen gondi e jinnaɗo meɗen mo ganduɗa kadi walla jinnaɗo men ni mbiyeten e ganduɗa darde mabɓe e leñolngol famɗani guila eɗen famɗi eɗen nana dille mabɓe eɗen nana ken inde mabɓe hande noon Allah rokki en fartago wawde joɗade mabɓe taw noon eɗen jogori yewtidde e mabɓe ko fati tigui e ko fati gandigal ko fati e Pulaar ha tengti noon oɗo Galle Pulaar kalateɗo walla tan mbiyen centre Yero Doro Diallo wadde noon en calmini gorgol en juurima en goppat tan mawɗo tijjani mbala mo gonɗo hannde kanko tiguijoji ɗen radio Dingiral Fulbe Doro Diallo wadde noon hettiyankoɓe goto e jinnaɓe meɗen walla kadi mo ganduɗa darde mum e leñol ngol famɗani woni ceerno Tijjani Mbalo oɗon nannannomo Bordeaux eɗen nannannomo e nder leyɗele meɗen Europe darde makko e Pulaar ha tengti noon ɗo e nder Sénégal Baba Tijani a salminama a juurama hande koye gonɗen koye radio Dingiral Fulbe walla kadi mbiyen Dingiral Fulbe TV hande noon leñol ngol maɓe dañ fattange wade huccodirde e oɗo jinnaɗo mo ganduɗa en ɓooyimo nande hande noon eɗen jiiɗi jewtana min ko fati tigui oɗo Galle Pulaar kalateɗo kono kadi ko fati tigui e tabital pulagu nde wonno foof mbiɗa sikki eɗi gueɗe ɗiɗi ɗe ɗon ɗe ceertani so tawi wiyama Galle Pulaar mo Guédiawaye wiyama centre Yero Doro Diallo holko mbawɗa min hen yewtande holko ndeɗo fedde yahata holto golle ɗeɗo ɗe nde jarata non bandiraɓe on jarama mi salmini on mi salmini kala musidɗo ɗo woni mi weltima mi weltanima ceerno Adama Dia oɗon ketto radio Dingiral Fulbe vraiment ko teddugal manggal ko teddugal fulɓe foof joni ko fati e Galle Pulaar ma tabital Pulaaru mi haala hen seeɗa gokken Idi Doro Diallo ko en ɓuuri laaɓede fewti e Galle Pulaar kañum ko woni ko ɗo e Guédiawaye woni galle ko yeeso makko heɓa kayitaji galle fof koye jungo makko goni gueɗe kewɗe ganduɗa ko fewti e galle hew omo jogani ɗum gandal ɗum wonno noon galle o heɓa ko joni woni duuɓi 40 ɓooyi gila on waktu ha hande anniyaji yimɓe ɗi goni ɗo e yidde mahde galle o wona galle mana Fulɓe o wona galle mo ganduɗa ko Fulɓe fof jeeyi heewɓe noon ndewi e ngol ɗo laawol pour yidde tabitinde mana galle o ha waɗa galle mo ganduɗa ko hawrirde ɓiɓɓe Fulɓe ko naftortede e kala saaha joni noon e oɗo yonta gona caggal nde yilirde ARP tabital Pulaagu Sénégal yani ɓe guitti ɓe batti ngoomu jogitingu golle ARP tabital Pulaagu ngun ngoomu noon ardi ɗum ko mawɗo meɗen Maham Diallo kanko Maham Diallo on noon nde ari e ardade nguɗo ngoomu lebbi jeego o wi ala e saago wooda ko ɓe mbaɗi o ƴeewi o ƴewdini noon tawi ko toɓɓe ɗiɗi ɓuri himmude e ko yiɗi wadde ko toɓɓere adanne nde woni maagol Galle Pulaar hono Galle Yero Doro Diallo Guédiawaye donc point
toɓɓere ɗimmere nde ketto ko radio jaɓɓade Dingiral Fulbe ñalande nagge fotande waɗede e nder Sénégal hawrama fota waɗede ko ñane e koye lewru ɗiɗaɓiru hitande fande arde nde ɓe mbiyata 2016 joni noon enen gandi ko fewri foof e maagol galle ala e sago taw so galle wiyete galle tan ko ma keɓa nokku heɓama joni noon ko eɓɓode nokku o holno mahirte eko wawta hen wonde eko sowmata eko waɗete foof ɗum kadi heɓama joni noon enen cabbi ma eɓɓore nde ono plan galle o ar yetto e juuɗe meɗen holliren bandiraɓe ɓe jiiya ɓe ganda hunde nde ko ni woni ko ni o ayre jatti ni fuɗɗorama ko ni fuɗɗorto sikka soyi ko ni o ari si en keeɓi ɗum e kaalis poɗɗo ɗum maade caggal ɗum on wattu noon e daroɗen e bandiraɓe kala ɗo pullo woni immade maayo woɗe o ha yetti e ngoɗo filtingo Atlantique jottoɗen e muɗum gandi ɗum par ce que minen janana tuma fof ne galle Sénégal waɗa tabiti waɗa e eɓɓore moƴƴere e mbaadi moƴƴiri ma leyɗe ɗe fulɓe goni fof mbaɗi ko e noon ɗum noon si onon ñembe guetoɗe wadde ko moƴƴi beele onon ñembe ko moƴƴi ko ɗum waɗi min jiiɗa galle o waɗe taw ko waɗa hen ko mbala tan tuufe mbaɗama yimɓe ne jiiya walla no wonirno lawni ɗum min jiiɗa ɗum min jiiɗi ko waɗe e maagol mo ganduɗa jaadugol e yonta hande o taw maadi ndi kadi ina naftore duuɓi wona ñallal gora ɗum woni ɗo yimɓe tolni hande ko fewte galle somi faami wadde galle o no foti mahede ɗum ne kadi maadi ndi taw koko yadata koye jamanu taw ganduɗa ko duuɓi so tawi mahama galle on wawa wurde ɗum ɗon namnalam tan jinnomi humpitade galle o so tawi no jogori mahede koye holndin maadi mahirte holko jogori wonde e nder galle he mate ko palasuji waɗa gartam mate ko salle conférence waɗa gartam walla mate ko dispensaire waɗa gartam walla ko waɗate ko gam ɓiɓɓe fulɓe tan mbawa hen yitade koye mumen caggal ngal ɗon namdal holto keɓaton ngaalu gam wawde madde ɗum ɗon mate ko laamu Sénégal waɗa ɗum walla ko laamu leyɗele ɓiɓɓe fulɓe ndentata mbaɗa ɗum walla ko ɓiɓɓe fulɓe e koye mumen ndentata gadda ngol ɗon ngaalu maha bon soom galle mum no bandiraɓe pamirta no yiiɗa mahirede e min jinno taaridi galle o waɗe magasin ji ɗi ganduɗa ene gokka gartam ɗo ko toɓɓere aɗan kono noon muuyade galle o wadde hen duɗe jangguire Pulaar e wadde nokkuji ɗi ganduɗa ko saaluji mawɗi jewtiri wadde hen nokku ɗo waɗe radio wadde hen ɗo waɗe télévision ɗum ɗo noon galle o ɗum ɓuuri somde e gueɗe ɗe pota joni noon ɓe mbi fota waɗede hen kadi deftere ɗum kala deftere fulɓe ɗo windanoɗo woni wawe addede waɗe ɗon kala binduɗo deftere hawa ina adde waɗe ɗon ɓe mbi kadi wonno to boppu to ɓe ƴefti mana ko fewri e guite ko central gonɗo toon ƴefti ko fewri e guite ɓe jinno ɗo so heɓama ɓe mbaɗa ɗo centre ko faati e noppi nanɗe par ce que enen gandi caɗele hoore nde ko ɗum ɓuuri wadde important e neɗɗo en tant que guite gimmanama to boppu to ga waɗe affaire e nanɗo ɗiɗo foof miijoji kalama hen ina binda par ce que mine mi jaata battu mine mahamen mine jogui ɗo e ɗum ko am sa ji minen damma ɗum winde ko winda hen ko foti wonde e galle he ɗum woni ko joni noon hono galle o mahirte ko laamu Sénégal mahara walla ko bandiraɓe Yero Doro Diallo wi leñol ɓamtoto koye balaɓe ɓiɓɓe mum hande enen wiyoɓe koye men mana enen jeeyaɓe e leñol fulɓe ɓe ngala gendi leydi mo jogani en koye men ɓe ngala laamu hande cuusngu darade walla en no oɗo santar mahire par ce que ina lamdi gueɗe kewɗe kadi ina adda leñamako en gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo noon hande min pawi yaakare magol galle ko e warñede ɓiɓɓe fulɓe fof wona noon pullo Sénégal ko mbimami gila
maayo ɗe o haa yotti e firtingo Atlantique ɗo e ɗaka ɗum noon kala pullo ɗo woni minen jiɗi tawa ɗinon tawtorɗa ina waɗi heen junngo muɗum e kattanɗe muɗum e fodde muɗum e maago galle ceerno iɗi wawi heen ɓeydu on juurama on beltanama kadi e kettugol radio Dingiral Fulbe ha yeɓoɓe Dingiral Fulbe TV hande noon ko welam e weytare mawde jogui ɗen gam wawde arde ɗo e Guédiawaye ha tengti noon e diwan notaire walla kadi mbiyen e nokku mo ɓurɗen andude mo ganduɗa kadi ɗo mbaɗɗen cukagu men nokku mo ganduɗa wiyeteno Galle Pulaar hande ina ɓuuri lollirde walla ina ɓuuri andirede hande e centre Yero Doro Diallo so tawi noon en gari ɗo e Galle Pulaar won musidɗo mo tawɗen ɗo mo ganduɗa kadi guila eɗen pamɗi ko kanko tawɗen ɗo hande kadi Allah waɗi rokki en fartange wawde tawdemo ɗo wadde noon kadi en ñaganimo Allah judde balɗe e battan moƴƴe kadi o ɓooya kadi duysude leñol ngol oɗon noon ko Mamadou Ndiaye a salminama a juurama ceerno guila mbiɗa famɗi mbiɗa aranno ɗo e Galle Pulaar e gurdam Yero Doro Diallo e gurdam Mamadou Samba Diop Mourtouro hande en tawima ɗo min jinno tan mbaɗnamin historique seeɗa hade meɗen faade tigui rigui e bundi yewtere nde an guila hol nden garɗa ɗo e oɗo galle mi salmini bandiraɓe fof mbiɗa wi assalamu aleykum wa rahmatullah min Galle Pulaar garmi ɗo ene ko 18 janvier 84 garmi ɗo ene Galle Pulaar nden faade joni holko keɓɗa gollade e galle holko woni tan darnama tigui rigui e nder oɗo galle darndam tigui rigui joni kam ko so wona rende ala ko woni ɗum e dañino dununa kam aɗa andi ɓawya tawnoma min mulenoɗo defte min wonnoɗo ko min e Djibril Thiam e Ibrahima Seydou Dia Djibril Thiam hande nan ketto radio Dingiral Seydou Fulbe Dia nan certificat mo Tamba min no woni ɓeɗo galle noon joni aɗa heɓata ko martoɗo machine aji boni ko ɓuuri raɓɓide ko aɗa joni komi deno galle o tan est ce que so tawi ko enen jewtidde ko ganduɗa kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi wonko puɗɗi yiide walla wonko puɗɗi nande e oɗo galle hande mata ina waɗi hande gartam to banggue jobdi an hande joɗiɗo ɗo min ɗo woni ɗo ene presque juillet 98 ha ɗo ɗo kala hen ɗo mi yoɓama juillet 98 ha oɗo ñalawma hande jobdi nataki kono aɗa reera galle o mbeɗa wona galle o hande ɓiɓɓe fulɓe jaaɓi paami jii kadi Galle Pulaar jii walla mbiyen centre Yero Doro Diallo wonko ɓe jiiɗi wadde an hande holko jiɗɗa wiideɓe kamɓe ɓeeɗo gam faati oɗo galle mi jiɗi wiidede ko galle o ɗo woni ɗo henno hay haalpulaar en ɓe heewɓe hen mbiɗa galle o donc galle o galleji ɗiɗo fof hande gonɗi étage ko karawal mehal wonno hande kanƴi fof aɗa ɗi goni étage ɓe tiime doom hande galle o ina hersini ni no way nena an a yiyani hoorema mbiɗa waɗi filmé nani ɓale ɗe ene hankkadi tiiɗi par ce que oɗo bâtiment mon jooɗi ono hanki hikka dañi ɗo ene 31 ans min e hoore min kaldo e ma o sa ƴeewi 18 janvier 84 e hande somi juumani ko 31 ans nde dañmi galle donc aɗani galle o ƴooɗi ɓale ɗe nan yana hay bâtiment hay ɗon sa ƴeewi fof ko jooɗi oyato bange kam bâtiment oyato momin mbiyano bâtiment keso a yi fof koko goni a jooɗo ha ɓoya tan woɗo ko saami e dow ma galle o dal so Allah maydiɗo to ina hersini yimɓe hankkadi poti ko wadde feere enen fof tinnoɗen ani ganden galle ko galle men ƴewnen ɗum ha feewa hande ɓiɓɓe fulɓe wonɓe hande e diaspora ɓe won yimɓe fuɗɗiɓe yewtidede hande ni mbiyen won fuɗɗiɓe nadde galle yo galle gam namnade ngalluji gam oɗo galle fewne ko wona ɗum ko ni won huniɓe ɓe ganduɗa kadi wonɓe e nder laamu Sénégal huniɓe kadi monikala wonɓe ɓe ganduɗa mbini ma won koɓe mbaɗi hen kadi ɓen kadi holko ñagotoɗa ɓen walla holko mbasiwiɗa ɓen ɗon mbasii ko yoɓe tinno par ce que galle oɗo wonno enen fof en poti hen darade ha e joguiɗo leydi ni ala galle o fewde saabu galle o ko galle men enen fof kala ko neɗɗo wawi hen ani min en jawani o waɗi hen galle o feewa sinno kan hande holno jiɗɗa galle o fewnire min sinno komin galle o fewnire so tawino hande ka waɗata plan ma tan aɗa aɗa fewda mbiya mahire ni holko jiɗɗa wona e galle he galle o yo wat dispensaire
yo waɗi kadi sal mawɗo mo ganduɗa ko goto tan wona ɗo e Guédiawaye par ce que Guédiawaye an koɗon jagguɗa wona Guédiawaye ala sal ɓeyɗo ɓe koddiniɗo fof galle o no wayni ni fof kala nde ɓe dañi kew koye galle he ɓe mbatta ɗum donc aɗani so dañino sal mawɗo waɗama budikaji ani waɗama duɗe hay soko duɗal mawgal aɗa yimɓe ne mbawi hen ɗum e biroji ɗi ganduɗa yimɓe ne mbawi hen wadde batu ɗum vraiment ko ma moƴƴino fewi tigi nde wonno hay so tawi en kettima ni e won yimɓe eɓe mbiya eɓe jiiɗi hen wadde ko wayno bibliothèque mo ganduɗa ko bibliothèque fulɓe taw fulɓe fof mbawa hen yitade koye mumen kala kadi to ɓiɗo pullo kadi ummi e leyɗele Afrique taw kadi ina wawi ɗo kadi wadde jipporde muɗum ɗo wona tan centre de recherche mawɗo kala ko fate pulagu taw taweteɗo waye tan no hôtel quoi waɗe en même temps waɗan ɗum noon isani nde garmi ɗo ko ɗum nannomi wiyano ɗum waɗeteno ɗo wiyano ko ɗum oɗo banggue mo jooɗeno ɗum watteɗo heno ko dispensaire en dañino bandiraɓe men docteur eɓe ina jaaɓi arde ɗo ina safra yimɓe ani en dañino kadi ande bandiraɓe américain goɓɓe ganduɗa mbino ma duppen ko wayno leɗɗe ene foof ande binen nani affaire o yahani galle o mako ina ɗo caggal hande an gonɗo ɗo e galle min ne mbayritomi defte pulaar no keɓeteno ɗo hande mate ɗen ɗon defta joni eɗe keeɓe e galle hande haydara heɓetani sogona ɓeɗo ɗo kollumami ɗe ko neɗɗo jeeyi ɗum kañum windi ɗum addi ɗo eɗen gandodiri komi sehilaɓe tocci kam mboɗo yeeya ɗum woda ko dañmi hen min mboɗo yahanno kala ɗo nanmi Sénégal ala fof ɗo deftere pulaar yeeyeteɗo mi anda mi yahande adda totta kam hankadi hay goto fotata kam ala fin mi waɗi hen kaali kam yimɓe gummotomo France Amérique gara oɗo ɗon ani vacance ɓe garamo ɗo hen haaɓe kewa mi yeeɓe mais ala hankadi komin ɓesɗo ko kaali kam ƴettanmi mi waɗa hen somi joguima ɗum ɗo e lewru lebbi ɗiɗi mi yeeya deftere ɗiɗon taton nayon mi ñaama ani après jiyanmi hokkumi joni kam so wona neɗɗo addi ɗo deftere mum wi yomi yeeyan ɗum waɗa ko dañmi hen mi ala defte te mi ala kaali kadi mo sodiremi defte mboɗo yiɗi ɗum par ce que min mbaɗa hande somi dañino contenaire defte oɗo tan ko pulaar anani darota ko mboɗo jogui ɗo defte soninke mboɗo jogui ɗo defte séréraɓe mboɗo jogui foof nayi ɗi gonno koye pulaar kañi goto ma foof ko 100 wonno pulaar o woni 300 pulaar o hande hay deftere pulaar hande mi ala ɗo aɗa wawi men tan siftinde seeɗa hay so tawi historique mawɓe heɓnode ardade fedde ɓamtore pulaar nde wonno waɗino saaha foof ko ɗo waɗete mata ha joni ɗum ɗon no waɗe eɓe jottodirɗa annodirde e on ɗon saaha eyyi mbawanmi haalde tan ko nde mbimami fuɗɗinde garmi ɗo e joni holɓe gonɗumi ɗo nde ƴetteteɓe ɗo wonno ɗo hooreɓe ko Aboubacry Dem eyi caggal mum wonti ɗum hen rewi hen Fadel Kane waɗi ɗo hen haareji mboɗo sikka ala ko majjira hen ani ƴetta en attendant Mamadou Sougourou Dia ani ha caggal mum Mamadou Sougourou Dia ɗum ara yimɓe kawri ani belliti Abdoul Malal waɗa pour duuɓi 7 itta ani Mamadou An waɗa après Yero Doro waɗa caggal mum woni ɗeno ko oɗo wonno ɗum ɗo Mamadou Alassane Ba wonno cukko Yero Doro Yero Doro sanki o continue ɗum ha joni ne ana ina wawi wonde hay goto wona ɗo gande o wonde kanko kam o yindi eyyi joni ɗo woni ɗo kam mi ala président fedde ɓamtol pulaar hande kam natti hande ko tabital pulago ni nde wonno ko international mbaɗi ko ɓe mbiɓe mbaɗi ko fusionné wiyete ko tabital pulago international fedde ɓamtole pulaar ART tabital pulago ko noon min mbiyat ɗum quoi joni ko kamɓe ɗiɗo tabital pulago e ART mbaɗi fusionné d' accord wadde a weltanama no fewi no mbiɗen ni tan e ñaagui jomiraɗo nde o ɓoynatma e jeese amen et puis kadi projet fulɓe ɓe jogui o kadi Allah newnaɓe nden ɗon fandare nde o yawa yettade nde wonno en jii kadi gallo en pilmi nder o en pilmi bowol o kadi kamɓe maɓe paw hen kadi guite mabɓe eɗen ñaaguiɓe kamɓene ɓe mbawa wallude en nde ɗum ɗo kadi wawata kadi yajnede nde wonno so tawi wiyama gadde ko gonga no muusi kono so tawi moni kala felliti tan e nder lebbi walla e nder hitande so heewi ha heewi foof no wawi hen parte hoore mum waɗante kala baɗɗo ko hoore mum waɗani teɓo galle o eɗen foof ndendima hay goto ɓurani hen keɗiɗo kala mbiyowo mbimi e wima fo eɗen ɗegui galle o jarama te galle o wonno wayata kadi ɗumana ay won garnoɓo mi anda sane ni wino ko ina hetto e ɗo banggue way ko min jaggi hen ari darimi hen e Mamadou Alassane Ba ha o fa o ari tan o wi ko
min mi tan ɗo ina muule mbaɗa sikka maataw ko wonmo ganduɗo ene mo ala ɗum arani tan de mbaɗa wiya mataw won koɗɗo ɗo ene jiɗɗo maade mo ala ɗo waɗi no leke ko enen parante ha nimi ɗo tan waji sehlam goto aɗa wi kam mais an potoji monde ne koko asade potoji maɗi mbinɗa ko ina asa koko asade mbimi ha o mbimi noon mataw ko est ce que wona koko waɗa nettoyé o wi kam min mbaɗa mi anda nettoyé asde mbirama ko potoji ɗi koko asa jami gabbumiɗa tan ha jimi te haal plaɗo ko renanno ɗum de garmi tan haatiman tan yimɓe ɗum ɗo tan iyam garɗo ene miñi ko mbiɗa ƴette peel gare gubbe tan wi kam mais baba a fotani ɗum ubbude par ce que min komi desda ɗum min kalatan sa haali ɗum joni a wonta ɗum gara gasa gallam mbiya yomi paɗo goɗɗo o wi ketto radio Dingiral Fulbe am ɓe gaariɗa pajiri no holla kam aɗa jooɗi ɗo wi kam e olof min ɗumantoɓe asno to mbiɗi ɓe mbiya ubbi ɗum mbimi fof kam min teƴi ɗum wona ko gallam gasɗa est ce que a waynima kam o wi noon mais sa min mi arani ɗo pour waynadema garmi ko tintindema ɗumen a waɗi bone min sa ari ɗo hay yimɓe galle ɓe fof to kawri ɗo mi noddi président omonata hay so wi eyyi min somi wi ala ko ala on mbaɗɗa erreur an a jogarani dañde ko jiɗɗa ko ɗo mbimi a maharaɗo ay noon woni aɗanne wonno ko kaali jawdi kuɗaɗo ani o woppiɗo beto joom saret arat tan gara ƴetta beto tuubeje ɗe fof ƴettaaɗo tigi ɗum ɗo mbiɗa sikki tan koye ñalawmaji ɓurɗi hawnade ɗi keɓɗa yiide haade men waynodir tan ɗum ko hen konmi ɗum ko hen konmi ay hayne taw yoɗo ene jooɗi cikkannomi ko ɗum haalta somi sinnomi jaɓa mi piiɗano sa ari ko ma nduyay fof ɓe jiiɗi ko wadde kandide subaka fof garɗo koɓe gadde o policier mbimi ñett min noon wutton ina ɗumani ɓe ketto radio galle o Dingiral Fulbe toon kala memɗo ɗum won ɓurɓe wonde ɗum mamisi kala ko mbaɗɗo ɗo komi kittomi hoto tampine koye ma ti hol ñalawmaji ɓurɗi welde ɗi ganduɗa tan a dañi ɗum ɗo tan e gurdam ma e nder galle oɗo ko ciftorta hen ɗum est ce que joni ine siftore tellement ko meɗɗe keewi way tellement que eyyi 80 sa ƴeyde 85 84 85 aɗa tawa an nde nodduɗen ɗo naalankoɓe ɓe fof mbaɗɗen fijirde mawde stade nde ina weeli kam nde wonno wonde waɗanoɗo koye semaine national d' alphabétisation wonno woodi ko waɗa ɗo heddi ko waɗa e stade Amadou Barry on tan 84 naalankoɓe fof gari toon naalankoɓe fof gari ɓe Mamadou Falel Baye ani Samba Diop leere ani Fadel Aissata ɓen fof gari nden on ɗon dal nden dal vraiment ene yimɓe muulata ɗo defte nden vraiment ko mbaɗa weltanoma min mbiyatnomi ko oɗo galle foftare ala ɗo henno quoi mais hankkadi seppini mi jooɗo hami tampa mi lero hami tampa min mi ala habitude yaade grand place uji mi ala ɗo hon ɗumen sinno wonano ko fa joom jarmi so ay mi ardi hay Dakar mboɗo jooɗo hitande koye ngalam darotama wadde moƴƴi Seydi Ndiaye mbiɗa andi kadi yeeɓoɓe kadi maɓe dañ hen wellam man hannirta ni di Doro Diallo eɗen gandi kanko e Yero Doro Diallo jiiɗi yummay baba wadde kankone en goppanmo o salmina hettiyankoɓe walla ni yeeɓoɓe kankone so tawi wonko yiiɗi en jubbande hen e oɗo galle mo ganduɗa ko Galle Pulaar wonno ina jogori wiyede centre Yero Doro Diallo mawɗo idi a salminama juura noon bandiraɓe mi salmini on goto fof e joom yettode mum en jetti Allah nelaɗo ɗum ande kadi ina ñaganma Allah juuɗe balɗe e wattade e ko wumaniɗa ko kadi ko mbaɗtun ko yo Allah nankomi yeeso saabu min beltima saabu ngal ɗo teddugal ngal gaddanɗamin min mbawi tan ko duwanade mi anda yo Allah nanko yeeso e min kam mi junata ko hen sabu wona haaliyanke kono e ɗon e woten balmi ko faati Galle Pulaar e ko faati Maham Diallo e ko faati fedde nde ɗeɗo fedde kam wonko mbawmi haalde hen ko adi fof mbiɗa yetta mawno oɗo tijani mbaɗo gadde ko gilaw arta komi en ndendi peeje ndendi miijoji ndendi huuɗo ko wawi ñalam goɗo meɗen sertude e wadde mbiɗa yetta ɗum Allah min dañi kadi huufoɓe mbiɗa yetta kadi mawɗo meɗen Maham Diallo mo ganduɗa minen anduɓemo ɓe hodduɓe makko ɓe wonduɓe makko ɓe emin jokki e hoolare timmude wadde ko ɗum woni ko min kollata bandiraɓe men ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e nder aduna ɓe fof yoɓe paam kam Maham Diallo koolagal wadde noon no min kolorimo ni yoɓe mbat jikki e nden hoolare ɓe timmina nden hoolare saabu tuggandema gila
nde Yero Doro en goni ɗo probléme fof min noɗo wadde ko kanko Maham Diallo arata o réclame min hay ko Yero Doro yeehi ko min kala ko jaakim kala nde ɓe cari ɗum fedde nde so ri ɓe duki walla ɗisiɓete fitino ko kanko noddani wiya ko ara pufni o ara o huufa min gona ɗon min pewna ha feewa o yaha haaju kanko ko moƴƴinoo ɗum saabinde ɗum ɗo ari ha yonti ha ari ɗo ko kanko min noddoyi won noon ko ɗum ɗo ko gueɗal makko min mbiyamo yo ara nde o ari nde ko ardi min ha golle kewɗe mbaɗa ha ko heewi ko yewti ko no halfina noon o wi hono tijjani wirini joni ɓayde o halfinama o wiyano ko yo toppito ha fedde nde wawa dartade o wi joni noon wadde o wawata hokkude Galle Pulaar alay saago woda ko waɗani Galle Pulaar tawa ko hokkano ko so yonti omo tottini fedde nde tawa wonko eɗa wonko waɗa so yiddiɓe gari jokko hen ala waɗi ɗum fof hawrani yimɓeɓe fof onon jayɗenkoɓe ne mbaɗɗon ɗum ɗon hono ɗum ɗo jeygal ngal leyɗele ɗe fof noti hen heddi hankkadi goto fof ina waɗa hen ko fonno waɗi ha hande nana jokki yo yaaru yeeso yo Allah wallu noon e kadi to mbatton jawɗele mon ɗo koto siiri mo mbaɗɗo e juuɗe mum o kadi ko neɗɗo koolaɗo wadde eɗen ñaago yo Allah timina ɗen golle ɗe yo Allah timina ɗen golle ɗe min kam ɗum ɗo woni tan yimɓe jokkude hen ko faate affaire Galle Pulaar ko yiɗa waɗede hen ko tijjani haani par ce que ɗum fof haalama ko faate cellal ko faate saaluji ɗi ngannduɗaa ko bidditi ko faate to watte jangde to faate ɗi ngannduɗaa so hoɓɓe ngari vacance to mbaawi wonde tawa ne mbaawi arde wiside ina tawa meɗen fof ne waawi waɗede hen ɗum ɗon fof hankkadi ne haalama fof inena waɗa hen e nder pala o mbiɗa sikki so tawa no yettini pala o so waɗoyama goto fof hay goto hullitaki maaji ne waawi guila mahaka ɗum ɗo noon ñagotoɗen Allah ko heddi ɓe donkuno ko yo Allah hokkuɓe timminde ɗum e saabu Yero Doro nde o yehi Gabo naaɓe mbi minen ko minen tan mahata Galle Pulaar yeewa so jeehi mbaɗane min maquette kalnon min holko mahata Galle Pulaar ɓe garti ɓe mbaɗi maquette Seydou Sisal ancien ministére waɗi ɗum maquette o nde waɗi maquette o wi ko 1 milliard pawɗo yejiti fayno he million ngaji o arti Allah waɗi nden ko waji goto jeeya ɓoyinaji yo Allah yimɓe yawa ko sankima gonno hooreje maɓɓe ene wiye Mamadou Gadio kanko Mamadou Gadio o ari galle amen ɓe jooɗi ɓe mbaɗi hiirɗo wiyata ɗum ɗo ko minen tan mbaɗata ɗum Gabo taw waɗa Yero wi ala acce min jaha France waɗa hen min jaha Amérique waɗa hen min jaha leyɗele keddi ɗi fof mbaɗa hen fulɓe woni fof waɗa hen o wi gandumi nden nde jarani Yero wi eyyi kono muñi tan kono noon so Allah gaynani hunde kono noon ɗum ko ɗon Allah haani ɗum makkeno wonnan ko Samba Hawli sey jogino ɗum noon bandiraɓe raɓɓiɗin tan haala ka Allah jarama on jarama yo Allah hokku en hoolare nde timmi yo Allah hokku en golle men jaara yeeso onon jeyande ko ɓen kadi yo Allah hokku mbatton ko sabu onon jokkodirta leyngol ko onon jogui ɗum ɗo fof garɗo pina ɗum ɗo ko yahata ko yimɓe fof jiidira gardodira kalda pamodirde ɗum ɗo ko onon mbatton ko fanɗani yo ɗum yaaru yeeso yo Allah hokku on cellal e juuɗe balɗe Allah nawata golle makko to yeeso kadi e jewgalle ettoɗen yewtide makko o haalan men inde makko e yettode makko kanko ne gila hol nden o woni e oɗo galle on calmitama oɗon ketto radio Dingiral Fulbe min mbiyetemi ko Habib Diop mi ɗeɓi ɗo ɓoyde seeɗa noon mi ari ɗo gil 86 ko 30 86 nanmi ɗo jamma wiyete woni 1er mai ɓen kam ɓooyi machallah wona nden faade joni koye ɗo gonɗa ɗo e Galle Pulaar anne en nani mawɗo Ndiaye ko haali ko mate anne golle ma ko wiyete ko o haali tigui caɗele ɗe o dañi ɗo e oɗo galle nde wonno sippirama hen banggueji ɗi foof anne nden faade joni holi darnema e oɗo galle yo min kam mi mbiyanmi tan ene heewi caɗele ɗe ni en mbawa ɗum ɗo haaldude kono mbiyeten tan ko yo Allah hokku suturo eyyi caɗele ɗe kam hunde foof min jiiɗo hunde fof emin nana ɗo e galle he min jooɗo ɗo ni han neɗɗo naata ɗo tan haala galle o ko fewani walla wiya oɗo galle kam pourquoi fewnaka oɗo galle kam pourquoi ne wiya tan ko haal Pulaar en jeeyi ɗum te mbawa fewnude ɗum eyyi affaire o muusa min min nanggodire hen kono kadi sa ƴeewi ha nder ene waɗi gonga
minen kam so woni sago amen tan kadi hunde fof kadi noon kono hoddira kono so woni sago amen tan so galle o fewne sabu so galle o fewnama fewnante ko kala mbiyowo mbimi fulɓe fof ko gotum eyyi ne jogui tan kam ko e min keɓata welenma tan so galle o fewne so fewnama tan ne weeli kala ɓiɗɗo pullo eyyi hande ɓeɓe fulɓe wonɓe hande e aduna e diaspora ɓe jaaɓi rendude woda koɓe ndendini ɓe maaha galle oɗo hande holko mbasiytoɗa ɓen ɗo mbasiytumoɓe tan ko yo Allah walluɓe e koɓe jiiɗi ko Allah yettina fandare eyyi ɗum ɗon soɓe mbaɗi ɗum ɓe mbatta ko ɓuri ɗum fewde sabu galle o hande ene so tawi fewnama ene wawi nannude ko heewi ene wawi kadi ballade ko heewi e nder ko fate galle he eyyi so tawi wonino ɗo joni hande galle o ene wanno ko waɗata tan ha nanna haalis ɓeyda tan koko gartaba galle o ko ɗum tan woni koɓe tinnoto e koɓe mawɗo Ndiaye wonko ñumani en no mbimi mbo sinno ko sago ma holko jiɗɗa tan galle o maahe koye hol ndin mbaadi an so wonino hande ko an mahde galle o walla an tottirta plan holko jiɗɗa waɗe e nder oɗo galle o ne waɗi plan uji ɗi projet ji ɗi poɗɗi wonde e galle he ne heewi so wonino hande galle o ne wawi yaltinde kantiŋaji e bedde he ene wawi wadde martaba galle o so wonino hande galle o mahama salle mawɗo taw ko salle mo ganduɗa kala mbaɗowo programme mum mbaɗɗo fayida ene luwa e nder galle o ene wawi fatude ballal fedde nde eyyi ɗum ɗon foof ne wawi walla so wonino kadi waɗama losmaji ɗi ganduɗa ne luwe yimɓe kadi ne wawi wonde eyyi kono galle o mini sikki ko ɓuuri hen yiɗede dal ko faate dal yo ɗum feew yo ɗum fewirta kam ko ɗum ɓuuri yiɗede a jarama no feewi yo hande kala neɗɗo jiɗɗo jokkodirde e maɗa yiɗi andude tigui ko an jooɗi ɗo an woni denanoɗo Galle Pulaar est ce que aɗa jogui tan tongonde ganduɗa pour neɗɗo jiɗɗo jokkodirde e maɗa ko numéro haalirde téléphone d' accord wadde e bisimilla so tawi a yiiɗi ɗum haalde kala jiɗɗo jokkodirde 78 166 52 11 ɗum ɗon kala jiɗɗo jokkodirde e ma yiɗi kadi addude ballal muɗum hakkude ma ngam gillima e oɗo galle ngam darnema e oɗo galle jiɗɗo jokkodirde e maɗa wallodirde e maɗa walla yiɗi kadi kañum addude kadi ballal muɗum e ko goytenɗa kadi hande leñol ngol wadde en paami deftonɗa yimɓe tongode nde mbiɗa ko 78 166 52 11 ɗum ɗo de ko batinɗa haaliɗo ko kawliɗo ko fof ɗo woni ɗo ko ɗum ɓurmi hasiri inchallah tigui a jarama no fewi nde wonno ɗum kadi ko hen jeeya wadde a weltanama kadi mi woni ɓesɗo ay école uji ɗi wallay gonga suka ɓam ko janggoyo joni ɗiɗo ɓe jahɗo ko lycée goto ko 10 000 francs mbaɗantami inscription e kadi ma sooda fourniture inchallah jarama no fewi neɗɗo so wone gonga tan Allah ɗaccatami wallay gonga e kadi galle o min mbaɗmi ɗum ko gallam waaw gallam par ce que hande oɗon kaaloɗo ɓe fof ko min tan hutorto galle donc galle o kamɓe gonɓe ɗi fof ɓe gandi ɓe mbiyata ko jeeyi kër guiji bakkanam lokko ɗimi galle o par ce que o gallam galle o peut être no mbimi ni ina dañi caɗele mais kam galle o kam kala ko beela Allah waɗi kala ko beelami mbaɗanmi hen so Allah hay goto hay hunde ɓe kaala sono mettiɓe mi andata jarama no fewi jeeya andana jarama ɗum merci beaucoup a jarama oɗon ketto radio Dingiral Fulbe